tigi bandiraɓe diine gande kese on calminama e kuuɓal e jaam Allah e kisal men dendagal wondiɓe mon gonirɗon foof yo en calmini dendagal wonɓe diine gande kese hay gotel goppani en beltanima kadi yimɓe foof en calmini pelle men pelle WhatsApp hay gotal en goppani en calmini dendagal wonɓe diine gande kese en calmini mawɗo men kala ko nafata no Dia Moussa Yero Moussa e ceerno Adama Ba kalfinaɗo ceen YouTube toppitano en YouTube o hoodere pinal bagardiɗo juɓɓudi dental diine gande kese en calmini dendagal yimɓe foof hay gotel goppani en calmini mawɗo meɗen kadi sono Sadio Ba e dendagal e wonɓiɓe muɗum en calmini ceerno Samba Ba Dawkoro en beltaniɓe foof yo e tigui rigui garen ɗo hande yewtere meɗen chronique du jour chronique science et diine tigui rigui bindol mbaɗɗen ɗo ngol wi ko diine ko jokkodiral aade e joomiraɗo science ko kutorgal aduna yo eɗen gandi guila dawa tawi kala dendagal meccal gongal e aduna ko science ɗo ɗum perfectionné ha neɗɗo wawa dañde hen ko ɓuuri ko dañanno hen ko ñande fof no ɓeydo hen ƴoƴ e mbiɗen neɗɗo noon tagade e hakkille muɗum to banggue kutorɗe aduna woni kay janggude e nature o yo woni kay janggude aduna ngo woni neɗɗo kam nde o fini nde ndo nokki longel walla ndo fooɗi kuɗol omo ñama nde walla bramle folo itto mbaɗa hunuko makko nde e ko ɗon tan adori saabu o defani o heɓani jeygue sako defa walla o yiyani jeygue walla barme o fewnani sako defa e kadi o ala jeygue sako juuɗo kadi gandanɗa hoorema e no heeɓiri hunde noon o ñamiranno ɗum e ndo nokki longere nde kam ke huno ko waɗi o mbayni wona no frotte wona yitere watte yo donc mbiɗen ɗum ɗo koye science gandal jeeya wonde dendagal ko neɗɗo no golla e aduna he e woni oɗo neɗɗo e ñande foof omo ɓeyɗo ƴoƴde nde jomiraɗo tagimo nde tillinanimo deftere manuel mbo adi tagde o e dewɗo hen o annabaɓe rewɓe hen ɓe hay goto tillinanani deftere manuel e fabrication walla transformation de matière woni nda deftere nini e ko ni gandanɗa hoorema pewnirta barme ko ni mbaɗirta laañal ko ni taynirta jamdi ko ni cettirta hayre e ko ni nehirta koɗo huuɗo ko gawri ɗum ɗo goppa ladde ko huuɗo wonata ndiɗo jawdi ina moƴƴi wawi woni haade e wuuro ndiɗo jawdi wayno ko ladde wonata wawata woni haade ɗum ɗon manuel mum ala deftere muɗum wodani firti ko neɗɗo o à travers du temps e saaha ɓoyendi e expérience mbo waɗata ko hen o heɓata gandal woni ko hen o heɓata gandal ko foti gollude ko woni neɗɗo oɗo nde o fini nde woni mbiɗen omo ñama mo yara kono o naggata o ñamata ko ɓuuri webde ko e jomumen haalnimo déjà ko min woni goto tagɗo min woni dewateɗo mi rendintake haydara sa rendi kam e goɗɗo mi aran mi wanma e jeygue sa rewi kam min goto mi waɗma nemaji laakara sa ari neɗɗo o faami ɗum ɗon e neɗɗo o faami wonde oɗo ko debbo makko an resi alamo ndenduɗa ɗum aɗa foti ɗum rende sa maayi kanko ronata so maayi ko an kadi ronata ɓeɗo ko ɓiɓɓe ma ko an jeeyi alamo ndenduɗa rendetake debbo ɓiɓɓe ma ko an jeeyani hoore ma kadi sa maayi kamen daronma so maayi kadi ko an ronata ɗumen e oɗo relation e woni ko jomiraɗo jeeyi nangue fuɗɗoɓe mutoɓe jomiraɗo jeeyi leydi jeeyi kuuɗi jeeyi hendu foof tendu e yo ɗum woni jomiraɗo wi neɗɗo e neni e moƴƴere neni bonande neni sa maayi ko mbaɗɗa hen foof mi ñawma kanko hoddiri foof kono noon kadi hoddirma ko ngo hutorta ko ɗum saabu so hoddiri ya won kefere on sa maayi jeygo nanatma kanko hoddiri ɗum ɗon so hoddirima ya war neɗɗo sa maayi kadi ko jeygo nanatma par ce que kanko hoddiri ya warmo kono noon o hutorta ko hoddiri makko ngo enenne luwaji nanɗo e aduna he ɗi mbaɗɗen so tawi dendagal ko mbaɗɗa ko jomiraɗo wannuma kono noon e ɗum hutortake saabu sa ari ko mbaɗɗa ko ka ñawate ɗum ɗon ƴewetake wonde koko hoddira e ma e yo donc ko noon aduna wayi donc mbiɗen oɗo neɗɗo à travers du temps e ɓoyendi makko kanko oɗo neɗɗo duttuɗen donc hakku laañal tan uddinɗen ɗo seeɗa relation hakkude neɗɗo e jomiraɗo ni woni e ɓoyendi e saaha oɗo neɗɗo mbiɗen o watti ƴewde kullon ɓuurkon feblude e ɓuurkon webde nanggude kono jikkat ɗumen tan ñaama ko wayno tenke en ko wayno doombi en ko wayno gandanɗa hoorema gilɗi en neɗɗo on fuɗɗi tan ñamde yo ha o ñalama hannde kadi no ñaame yo sans départ tan nokkuji wano yimɓe jogui ko ñaami ha heewi angantini batti suɓade e yo neɗɗo o no ñaama ɗum ɗon ha ɓooyi watti e werlade leggal en o watti werlade hayre en o fiya fondu walla o wara wojere ha ɓooyi o watti gandanɗa hoorema ngabbude dow lekki ha lelli ngara no ñaama o diwa o ngabba e dow muɗumen o ñemtini ko cewgu waɗata ni o watti nanggude lelli yo ni woni ha ɓooyi o watti ƴettude kaaƴe mawɗe ɓe jaaha ɓe mbañoya ɓe jogo kaaƴe mawɗe ɓe gara hay nokkuji ɓe ndiɗa troupe uji nayyi woni nayyi ɗiɗo ɗi joguiɗen hannde e ɗiɗo gandanɗa hoorema pooɓi ɓe didde ɗe heeɗi gara e falaise woni nokku towɗo kaaƴe ɓe juuka ɗiɗo janoya less e maaye ɗiɗo ɓoccito jana e mabɓe jalta doga pusa ko maayi ko ɓe jaaha ɓe ngabboyo ɗum ɓe jaaha ɓe ñamoya ɗum walla ɓe piya ɗum kaaƴe ha maaya so tawi koɓe mbawi fiide kaaƴe ko ɓe ñaama neɗɗo joguima ngal ɗon gandal hangantina ha ɓooyi ƴeewi tawi nake nayyi ɗiɗo ɗin joguiɗen hannde ɗiɗo nayyi eɗi mbeeɓi nehde e neɗɗo natti wadde ɗi honno no watta ni watti nehde ɗi watti saaha foof moy to nangga hen woote ñaama walla ko nandi hen batti nehde ɗi ndi yano ha ɓooyi ƴeewi tawi huuɗo ko e gawri ndi fota wawde nehade ɓe batti nehde gawri ndi huuɗo ko ɓe goppi ɗum yo ko ni neɗɗo yaari ina mawna e nder ngal ɗon gandal kala dendagal ko yi e saaha e oɗa science jarino ɗum yeeso woni science ndema fuɗɗima woni ɓe batti nehde huuɗo nafo ko woni gawri ndi ɗon makkari e gawri joguiɗen ndi e maaro ko ɗum ɗo ko science de gandanɗa hoorema agriculture o yarni ɗum yeeso donc to banggue élevage ɓe puɗɗima jogade
haqqille wonde e ɗiɗo nayi e ɗiɗo beyi ɗiɗo baaɗi ɗe mbiɓe neɗe ɓe mbawi nehdita ɓe jahani wañude ɓe tampina koye mabɓe e tew e tew gandanɗa hoore ma e kosam eɓe ñaama hen eɓe jara kosam ɗam yo eɓe coododira eɓe jeewidira ay science o waɗi développé on ɗon banggue yo donc toujours neɗɗo o yiyani deftere wonde ko ɗum ɗo ni poɗɗa wadde wan noon ñande fof amélioré ñande fof ɓeydo ƴoƴ nde yana ha ɓooyi watti fewnude o huura e lekki to hoɗi ha ɓooyi watti wadde suudutural ha ɓooyi watti wadde suudu ɓakke ha ɓooyi watti wadde gandanɗa hoore ma nokku mawɗo koɗeteɗo mbatti wadde wuuro ɓeeɗo yimɓe mbatti gandanɗa hoore ma e jogade rewɓe mumen jeeni koye muɗumen mbatti gandanɗa hoore ma e jogade science dendagal ndenka woni armement woni wawde wadde défendre wuuro groupe aji goɗɗi yimɓe ne goodi ɓen ɗon fof saaha woto ɓurɗo ƴoƴde ɓurɗo yidde abbade dendagal e gandanɗa hoore ma e gueɗe e aduna en yidde toñje en yidde heɓirde hunde no weeɓiri en wujjude nayi jananɗi ne haɗa en arde wujjude gawri janandi en yo ɗum ɗon fof ina jeeya e dendagal gueɗe gaddoje armement wawa fewnede mbawa fewnude laañal mbawa fewnude guuɗe goɗɗe mbawa ɗumen hutorade eyyi ni woni mbiɗen oɗo neɗɗo hankkantino o fuɗɗima e jogade science gandal expérience wawde gollude ɗeɗo golle nde yano ha ɓooyi kanko oɗo neɗɗo e ni woni neɗɗo o watti ɗannade watti woɗɗitade wuuro mabɓe to woɗɗi fodde wonde 2 kilométre 3 kilométre laddeji ko mawɗi gonno laddeji ko cukkuɗi gonno laddeji ko ñaaɗɗi gonno barowɗe mawɗe ɗe neɗɗo wawana alana ɗum sembe saabu neɗɗo wattani fewnude kutorde hono ɗe jogui hande ɗe gam wawde habde ɗum ɗo ha wawa ɗum ni ha wawa jeyde hoore muɗum kono noon neɗɗo ono rento kono noon kadi neɗɗo no ƴoƴi ne wawi nadde ne wawi yiide to woɗɗi ne wawi yiide anda ɗum ɗo waɗo ngabbude cuuɗorɗa ɗum ɗo kono kadi neɗɗo kadi ne mbawi jimgude e wona tan so goto o naggama tan hono kulle ni so gotel naggama tan goɗɗe ɗe keewi ko darade ha ɗum haljita ñaame kono neɗɗo wayi hen wonno neɗɗo tagirako yo jogo hakkille yo wawa ronde dow ndiɗo leydi e kala dendagal ko woni ɗo ko tagirako sababude oɗo neɗɗo woni e ɗiɗo ko jiiten ɗo hande fof ko enen tagana ɗum ko cinkal meɗen donc ni neɗɗo no wawi jingude ɗum waɗi neɗɗo kulle goɗɗe ene kuuli ɗumen so goɗɗo nemama kañum fof gara jinga ɗum woni neɗɗo ne jogo watti woɗɗitade wuuro muɗum watti yaade majjuya e troubaji goɗɗi woni yimɓe woɗɓe ko gandal o ittata makko to ngal o aro tawa ɓeeɗo ngala hay ɗum ɗon koɓe joguino ko tawa ɓeeɗo tan jara tan kadi nanggude kullel congo ñaama ha para kadi goto fof ngabba dow leydi ni woni oɗo neɗɗo kadi o ara o yetto tawa ɓeeɗo no goniri noon o fammina ɓe wonde e mandali hayso nanta ɗemgal mabɓe wonno mbiɗen Allah tagani ɗemgal hay gotal Allah gandanɗa hoore ma e waɗi ko yimɓeɓe ko haqqilantagal mumen ko hen tagui mbaɗi ɗemɗe muɗumen e ni woni e kanko oɗo neɗɗo o tawa ɓeeɗo kamne hayko wawi ko mbawa yo joni neɗɗo ummima joni Europe ari tawi eɗen ndemira ɗo e bamɗi meɗen ara wi meɗen wonde mbiɗa wawi fewnude tracteur fewnama tracteur watta remande men taw machine kanko oɗo neɗɗo tawi ɓeeɗo kañumne ko ni mbayi mbawa hay fewnande koye muɗumen e to koɗi te kanko to omo jogui suudu to hoɗi omo wattini hede nayyi o wattini hede beeye baari o wattini hede huuɗo woni gandanɗa wattini hede gawri ndiɗo ay oɗo noon o ari o tawi ɓeeɗo ngala hay ɗum ɗon ay wona e mandinde o jangguineɓe o famminaɓe ay ni kadi gandal ari science makko mbo jogui to no ɓuuri yarude yesso technologie e ɓeeɗo ɓe o tawi ɗon ɓe ɓeeɗo ñalloɓe sonngude so hiri ngabba dow leɗɗe yo donc firti ko neɗɗo o walli ɓeeɗo gandanɗa hoorema holliɓe wonde e ni woni ko ni waɗate ko ni wurdete ay kamɓe ne ɓe keeɓi on ɗon expérience kanko neɗɗo o jeytama ɗon o woni lamɗo ɗon o ardima ɗon ɓe o tawi ɓe tawi wonde kanko omo jogui koɓe ngala omo jogui gandal kanko waliyu ay ko neɗɗo gando mawɗo omo wawi fewnude suudu tural omo wawi gandanɗa hoorema settude hayre omo wawi e nehde jawdi omo wawi gandanɗa hoorema remde kadi e gawri yimɓe ñaama ay donc oɗo ko technicien mawɗo ko lamɗo gandanɗa hoorema jaaruɗo yesso walli ɓeeɗo yimɓe e ko noon kadi e ɓe jaaha kadi ɓeeno jaaha janoya banggueji goɗɗe ballodira yimɓe jiitodira ni woni troupe aji yimɓe keewi hankkadi ɗum wonano caro e nder aduna ene caro ha aduna ngo heewi tepa yimɓe joni noon jaaruɗo e science ɓurɗo yarude yesso foof ɓen ɓuura yarude yesso e kadi ɓe ngala science jaruɗo yesso kadi kamɓe ne jaara caggal nde tubakoɓe gaari ummi e leyɗe Europe gaari ɗo e Afrique nde ɓe tawi ɗo ko eɗen jogui gaawe laañi eɗen jogui guuri gandanɗa hoorema eɗen kaddo eɗen jogui laañi meɗen eɗen jogui galleji meɗen won hen non jogui diineji muɗumen won hen kadi ngala diineji ɓuuri hewde ko ala diineji nde ɓe gaari ɗo premiére nde neɓe tawri men ni ko kamɓe ɓuuri men expérience science woni kamɓe ɓe gaari ɓe garde fetelaji condi aɗa wawi fellude e wara neɗɗo tawa tinade mbayro ko dema fetel o an anda jurnoɗa ɗum gandanɗa hono pooɗa fiyande mbaɗa e hoore maɗa mbara hoore maɗa ɓe gona e jalde cikka jomum ko goɗɗum taw ko ma e firti kamɓe ɓuuri men yarude yesso science nde ɓe gaari nde woodi koɓe kolli men hen kono ɓuuri yidde ko nawde en e findinoyde en ko ɓe diggono ɗen ɓe tawa d' abord ay neɗɗo fuɗɗima jogade intérêt neɗɗo yiiɗi ko gandanɗa hoorema toujours yo ɓuur bandum yo ɓuur goɗɗo hewde jawdi yo ɓuur ɗum mawnude yo ɓuur ɗum towde yo ɓuur ɗum wade no moƴƴi yo ɓuur ɗum leydi yo ɓuur ɗum wuuro yo ɓuur ɗum galle yo ɓuur ɗum debbo yo ɓuur ɗum ɓesgu yo ɓuur ɗum dendagal hunde ko yo neɗɗo o ɓuur on ɗon neɗɗo joni ni woni hankkadi hen perguitta aduna fuɗɗima wadde ɓeeɗo nangga yimɓe ɓeeɗo mbiya wonde kon jiyaɓe amen eɗen gandi jiyaɗo yaltike ferguitere aduna saabu wona hunde wonde hunde nde gandanɗa tawi ko julɗo gonɗinɗo ko adama woni dendagal innama ade ummi kay adama e donc firti ko jiyaɗo wodani woodi ko perguitte aduna baɗɗe ha ɗum ɗon ari eyo donc oɗo neɗɗo ñande fof mo jogo expérience omo jogo science e gandal ko ni yaari guiltowo gandanɗa hono waɗɗo tono nguuru omo daase walla lekkon pewne neɗɗo waɗe hen daase ɓurata webde e ƴettude
neɗɗo nde e donc neɗɗo jogo science ha ɓooyi o watti fewnude e ganduɗa ko waɗi ponoje omo rigno regno ɗum neɗɗo waɗɗo hen kadi ɓeɗo gona dasde ɗum nde yaano ha ɓooyi o fewni pono o fewni oto o fewni avion o fewni ha yetti to jottiɗen hande ɗo donc science ñande fof no ɓeydo yarude yesso ha yetti to jottiɗen ɗo ha yetti bombe nucléaire ha yetti satellite jahoji dow lewru mbotumen ɗo dasa e aduna kono hande ɗen mbawi yaade ma wiyen nokkuji goɗɗi planète Mars walla lewru walla banggueji goɗɗi e te koko aroyta yo donc firti ko oɗo neɗɗo hanti o heeɓi gandal moƴƴal ngal ganduɗa hono wawi rendemo e ngoɗo aduna omo jogui expérience hande hay sinno ko keltini ummima dow ina janoya ɗo e aduna he omo wawata hay falade ɗumen ni o fellade guila ɗe jottaki jenoya banggueji goɗɗi ay neɗɗo ɓeydima ƴoƴde ɗum ɗo ko science wiyete ɗum ɗo ko kutorgal ɗum ɗo ko neɗɗo wallata e ɗum ɗo ko neɗɗo nafata ɗum ɗo ko neɗɗo o fewniri ɗum ko ha wawa nafde ɗum ɗon hakkude muɗum ko kutorto wawa ɓoyde e ngoɗo aduna saabu hunde foof taguira ko reproduction woni kala ko taga taguira ko yo ɓeydo hewde yo yeeñ yo wuur donc yo continue wuurde donc tawde ma continue wuurde ɗum neɗɗo taguira alay saago neɗɗo o ƴeewa kono walla ɗum ɓeydade wuurde saabu adal sa rafama ɗo joni rafiji goɗɗi hande ɗinɗon natti hay fawguinde hono pulaar wiyata ni gacce barannoɗe natti hay fawguinde hande rafiji barannoɗi natti hay fawguinde an ara ma ga tawatinani yawta yeru joni rafiji no goodi ko vaccin muɗum guila woni cukalel e mbaɗata vacciné mbaɗɗa vacciné ɗinɗo rafiji ma wonede capanɗe mbaɗɗaɗe vacciné so waɗama ɗe vacciné tan firti ko rafiji ɗi fof ɗi garannoɗi adan no mbara yimɓe ne kala yimɓe hewde ɗinɗon rafiji hande ɗi gara e neɗɗo tan e tine ɗi gara e muɗum ɗi jawta walla ni ɗi gara e mum ɗi jawta ɗi daaɓa ɗum kono noon anticorps déjà majji nana waɗa e ɓandu neɗɗo ha guila no famɗi firti ko ɗi jaaha tawa ɗi mbarani ɗum eɗen gandi ko wiyete peste en came en ya Allah rafiji goɗɗi no gonno heewi barannoji barrowangoji bonɗi yimɓe ganduɗa ko mayannoɓe gandanɗa hono mayideji bonɗi kono noon e ɗum ɗon joni natti hay fawguinde yimɓeɓe arata ma tan yawta ɓenno yaha haaju ko waɗi ɗum ko développement science ganduɗa ko médecine waɗi ɗum développé e ɗum ɗon ko gurdam ko kutorgal aduna pour neɗɗo wawa ɓeydade kadi wadde prolongé gurdam muɗum gurdam ɓeydo yarude yesso yo donc ni woni neɗɗo yettima ha to fewni hande ɗum ɗo mbiɗen neɗɗo yettima ha to ummoto ɗo yesso e ndiɗo leydi kadi yaaha kadi nokkuji goɗɗi wuuroya toon yo donc ɗum ɗo foof ko science neɗɗo yettima to gandanɗa hoore ma nden so tawi o yiwama kural o maayi ene naate becce makko walla naate reedu makko yimɓe darambo tan no paaji haw maayi kono hande gandanɗa hoore ma so ɗum yane makko ɓe jaaɓe ceeka reedu nduɓe gabbo kural ngal ɓe itta ɗum tawinema ne terɗe he kono wawa wardemo mayani haaɓe itti ɗum ɓe cafra mba sello fokkito ya haaju makko so tawi e ɓerde makko gasi walla ɓooƴe makko ƴewane ɓooƴe gandanɗa hoore ma neɗɗo goɗɗo wawɗo rokkudemo taw ko guurɗo itte ɓooƴe ɗum hen wotere nde tan wawi nafde neɗɗo wawi liggade wattanemo wuuro o continue gurdam makko so tawi ko ɓerde nde gasi kadi e yimɓe mon mayoɓe accident ji taw koye mumen no pusi walla mbawata wurde han gantini ɗiɗo accident ji e terɗe on itte waɗe conservé mofte gam yimɓe woɓɓe wuurɓe ɓe so tawi dañi ɗen caɗele kañumen ne mbawa wallede ay neɗɗo wattane ɓerde keefere taw ka julɗo tawi ka keefere mbattanɗa ɓerde julɗo kono addantama wonde julɗo tawi ka keefere gonnoɗa ɗum addantama kadi sans ude go addantama yidde l'islam addantama yejjidde sukaɓe ma addantama gandanɗa goɗɗum tawi ka julɗo kadi mbattanɗa ɓerde keefere kono ala foof sans tawi gurdam maɗa wona gumaɗa wona yejjide to janggunoɗa wona haydara kono noon aɗa wuuri yo so tawi a dañanaka ɓerde nde ne wawi ittede yowe jomum waɗe prolongé gurdam muɗum continue wuurde tawa ala ɓerde tawa waɗana ɓerde machine walla ha ɓerde machine nde watte e incorporé ɓandu makko ɓerde makko nde ɗo tagdano nde nden iwi déjà yeehi dawaɗi ñaami werlama yeehi walla gandanɗa haɓe mbaddima e poubelle kono ay gandanɗa hoore ma ɓe mbaɗani ɗum ɓerde dalli ay ɓerde dalli nde ko ɓerde nafata e neɗɗo ɓerde nafata e neɗɗo tan ko pompuɗo ƴiƴam miijotako gandanɗa hoore ma hoyɗata yiɗata añata ɓerde nde nafata tan ko pompuɗo ƴiƴam o waɗane ɓerde dalli walla ɓerde machine walla so tawi ɗum fof dañaka kadi e baaɗi no goodi ɓerde ɗumen jaaha yimɓe walla bamɗe tugi ɓerde muɗum e ɓerde neɗɗo ko gotum endu musnuru woni ɓerde endu musnuru woni ɓerde ɗum ɗon ina yaaha gandanɗa hoore ma e neɗɗo ni woni neɗɗo wattane ɗum ɗon kono ay dara changeta e gurdam makko e wona ñamoya poubelle tawi wattanama ɓerde mbaba tugal mo talloyo e salti ala wona so tawi wattanama ɓerde waɗa mo ngabbuya e lekki walla mo nanda e wandu ala ko neɗɗo toujours ko neɗɗo ko anduno ko wonno hunde fof koto gandi to woni ko milliard de noron goni e gandi he ko ɗum jota rôle o fof ɗum rokkata orde sa fof fifi ɗenuma sa guiddi kala to tergal ma taw ronki wadde haaji muɗum ko foti wadde ko andu koto gandi to probléme o woni donc mbiɗen science yaari yeeso waɗi progrès mawɗo mo gandanɗa homa innam aade yettima e niveau e mo gandanɗa hoorema koye niveau neɗɗo goho jaraten woni neɗɗo goho woni neɗɗo puɗɗiɗo wawande hoore muɗum seeɗa e banggue e technologie e science joni noon ma aroye sahaji gonen neɗɗo ɗiɗi o woni ƴeesiɗo dow ndiɗo leydi bawɗo yaade e koode goɗɗo ya hoɗoya toon jeehi ha ɓooyi gonen yimɓe tato watta ko enen ɓeeɗo yimɓe yiyata neɗɗo joni darita ala wonema ko neɗɗo sowona gandi makko wi tan woni neɗɗo heddi ko fof jungo ngo ko jungo jamdi koyɗe ɗe koyɗe jamdi gandanɗa hoore makko pièce détachée ɓolo watta e makko kanko neɗɗo ay fuɗɗima aɗa yiya neɗɗo yaha tan tawa ɓerde muɗum wona ɓerde neɗɗo jiya neɗɗo yahata koyɗe muɗum hen koyngal gotal wona koyngal neɗɗo koyngal machine walla jamdi jiya neɗɗo tawa birɗe muɗum ɗe neɗɗo potini ko hen tati walla nayyi ko battaɗe ko birɗe jamdi walla dalli woni ɗon ko ɗum ɗon joguimo jiya hunde e terɗe makko ɗum ɗon joni e nder moyen de 1% e neɗɗo joni watti wonde machine joni noon ƴeewe sen gonoyi neɗɗo ɗiɗi en gonoyi neɗɗo tati firte yiyata neɗɗo tan tawa woni mum neɗɗo ko gandini ko heddi ko machine tan waɗa fonctionné tawa noon omo miijo omo yiiɗi omo continue wadde prolongé gurdam makko donc science ko kutorde aduna
aduna ko ngam neɗɗo ɓeydo wawde yawde hunde e wawde e hunde waɗanno fof tawi nde mannoɗa ko gawri maɗa galle maɗa ñammina galle maɗa hade ndungu toppiɗo tawa heyɗi e jogoɗa gandal mbatta remde ko ɓuri ɗon hewde ndemira pewna dialo machine dialo tan aɗa puusa dialo ngo tan neɗɗo no dasanma walla mbabba maɗa no dasanma ay mbatta remde laabi tati ko ndemanɗo mbatta ñamminde galle ma ha haara ha ndiya gawri arta taw ɗon ndiya to nde yano ha ɓooyi neɗɗo kadi jogo expérience goɗɗo ay dañi oto demirɗo science o yaari yeeso ay oto oɗo demirɗo joni ni woni a watti remde ay wuuro fof no wawi ñamde ndema neɗɗo goto ay yano ha ɓooyi machine aji ɗi mbatti awde mbatti gandanɗa hoorema remde mbatti soñde e diwan fof ñama hen watti ko maaro reme Vietnam walla reme Chine walla reme Thaïlande waɗe batoji milliard uji tonnuji ganduɗa adde e leyɗe aduna he fof yimɓe ne ñama hen e walla Ukraine hunde reme toon blé woni guem ha nawe aduna he fof yimɓe ne ñama ɗum ɗon hoko waɗi noon ɗum ko science o ɗum développé woni watti remde ala à grande échelle woni industrie hangantima mawina yo so leydi heyɗi ndiɗo leydi addan ɗum ko ñaami so leydi arama rafi ndiɗo leydi ara walla ɗum ɗeɗo gara balla ɗumen ko ɗum ɗo woni nafoore science ɓeeɗo keyɗi gaddane ko ñaami sowona ɗum e nder lewru wotuɗo ɓe mbawi mayde kamɓe fof kono aduna wo jaɓata ɗum hannde gaddane ko ñaami gaddane leɗɗe gaddane fof yo donc ɗum ko mbiɗen toujours jaa kalten ko haala science woni kutorde aduna ɗe ganduɗa homani gokka neɗɗo ɓeydaɗo prolongé gonka muɗum woni gurdam muɗum itta ɗum to wonno nawa ɗum to towi to gandanɗa hoorema e ina ɓeyda ɗum gandanɗa kala dendagal cellal e fof yo donc science e ko hunde nde gandanɗa hoorema ko kutorgal aduna e waɗi men ɗum haalde kadi ko pour ha gandinen yimɓeɓe e science ala fof ko boni hen so wona neɗɗo boni hen sa janggi ɗum a faami ɗum a andi ɗum ko gonnoɗa fof ɗum ɓeydotoɗa wonde hen saha jangga ɗum paama ɗum taw ka kefere gonɗa gonta julɗo ganda ɗum ɗo ko mahi ɗum koko fewi ɗum ko oɗo architecture o ganda sa yi ɗum ɗo ngoɗowe oɗo mécanisme ganda ɗum ɗo vraiment no woodi goto jomiraɗo tagɗo jee ɗum ɗo wonto woni neɗɗo ɗum ɗo tagani hoore muɗum ay gonta julɗo so tawi ka julɗo gonɗa kadi sa janggi ɗum kadi a faami ɗum kadi a ɓeyi ɗum andude kadi jetta Allah tawa ndeke wonko jomiraɗo wirniti guite maɗa ko wirtani wona yimɓe ɓeydoɗa hulde Allah e gonɗinɗo Allah jetta Allah yo donc mo famani o noon anda hen haydara o noon o nanguira hunde nde gandanɗama ko ce n'est pas sérieux o nanguira hunde nde ko bolle puyɗe o nanguira hunde nde ko kefragal o nanguira hunde nde ko jaleɗe ko fijirde taw aduna no yahan hokkamo ɗon donc bandiraɓe ganden e science ko kutorde aduna yo garene diine he haysen goɗɗoyani hen pamminen yimɓeɓe diine kañum ko relation woni hakkude innama aade e jomiraɗo oɗo neɗɗo e jomiraɗo neeli annabaɓe heɓe ngoɗo aduna mbaɗi succédé kadi neɗɗo wan noon ko défaillant ko jejjito ko ciftinteɗo kala annabi garɗo yimɓe ndewa diine muɗum e no nodda yimɓe e peewal ha ɓooya on annabi kadi so ɓenni yimɓe gona yejjidde kadi gona gandanɗa hoorema e bona puɗɗo bonde o nela goɗɗo kadi ɓeeɗo piya ɓeeɗo mbara ɓeeɗo jenna ɓeeɗo koyna kono toujours noddata ke gueɗel gotel woni gandanɗa ko jomiraɗo goto woni tagɗo yo hollatiɓe ko haala jomiraɗo hollatiɓe ko relation hakkude ɗo jomiraɗo kono hay annabi goto arani wiide yimɓe pewne oto pewne avion pewne téléphone pewne sarataji pewne ɗum ɗo plutôt so ari tawi kanko annabi ko kaɓateɗo o ƴewata ko science fewni ko ɗum o ƴeewa mbiyata mo hutoro ɗum ɓe tan nafamo nelaɗo men sallallah alih w sallam no sodanno wuttedi jamɗe koko addi ɗum ɗon ko science développement de science par ce que neɗɗo jamdi hono waɗirte ɓe ƴewata ko jam kon tokosoɓe kofa ɗumen ha heewa ha mbayna peggeni longodire so longodirama ha heewi ha wayno wuttini mbawa ɗum ɓornade sa fi hen silama ne wuytata wawa tadde jomum kaskiji jamɗe ɗe gandanɗa hoorema ko jamdi neɗɗo tayni ɗum waɗi kaske muɗum ko ɗum ɗo ɓe kaɓirteno hoko waɗi noon e gandanɗa hoorema ɓe ƴewani wonde yoɓe mbawi dañde tan diine l'islam directement kono wawa rendeɓe kono eɓe codanno wutti jamɗe nela sallam no sodanno wutti jamɗe ina sodanno silemeje jamɗe taynaɗe jamɗe moƴƴe kadi jamɗe ɓurɗe moƴƴude ni woni ina kutoro gueɗe ɗeɗo science yo transport so tawi noɓe dañino autoji avion ngaji ɗum ɗo ɓe kutortono nde ummoto makko mo yaha Madine nde sinno otono wonno ko hen o jolanno o yartano koye makko mbi Aboubacry Siddique no felfelto yeeso makko yiiɗa bonene mambo yiiɗa kural iwramo yeeso yiiɗa kural lañol iwramo caggal ay sinno otono wonno ko hen ɓe jolanno sinno joni auto belinde no wonno nela sallam sodanno ko auto belinde jola hen tawa wona sécurité muɗum saabu yimɓe ne ndenannomo sanne no fewi ko nelaɗo Allah donc firti ko nelaɗo hoorema salanoki gueɗe science donc firti ko hunde nde gandanɗa hoorema e relation diine ɗe e annabaɓe koɓe kolli en koko jiiɗen ko e gandal ko diine ko relation hakkude innama aade jomiraɗo waɗata ha moƴƴa kadi jomiraɗo tagui yimɓe ñaawi ɗumen kadi fewni ɗumen kadi holli ɗumen wonde neni bonande neni moƴƴere neni bonande ñawore neni moƴƴere ñawore muɗum neni voilà donc firti ko yimɓe yo jiɗɗen wittan ko yimɓe tinno mbatta hakkillaji ganda wonde science e diine koye gueɗe ɗiɗi ɗe jiida gueɗal gotal ngal sa waɗi ɗum développé hay diine ma ɓeydo moƴƴude tawi ka julɗo waɗi développé gandanɗa hoorema e science pewna defte kamil ha heewa milliard uji jangguina yimɓe dokka ɗumen kaduji jooɗoɗa en ligne aɗa jangguina yimɓe Qur'an aɗa jangga dane welde yimɓe ne keɗo aɗa jangguina gandanɗa ko dendagal to jiɗɗa jangguinde fon professeur uji hande diine mawɓe muftiji ina jooɗi e galle men jooɗi mbaɗi kaskiji mumen ordinateur uji ina jangguina aduna ngo foof holko waɗi ɗum ko science waɗi développé ngal ɗo gandal taw ɓen jahani hayno kaɗa fonno ummade Sénégal jaaha Arabie Saoudite janggoya walla jaaha Indonésia janggoya ceerno jooɗo a Indonésia ene jooɗen tiimi ordinateur muɗum gandanɗa hoorema no jangguinma diine l'islam ono pamirɗa ha paama ha ɓeyɗa faam tawa yaha hen hay nokku donc ay science o waɗi développé diine ɗe sa yiɗi nawde diine to woɗɗi e nawa ɗum nde to woɗɗi sa yiɗi mahde juma mo gandanɗa hoorema ko science ma antuma ɗum ha feewa
woni ganduɗa hoorema e waɗe développé waɗe juma mawɗo fewne ha feewa ɓumne ha ɓuuɓa waɗe climatiseur uji waɗe fof aduna fof aran yeeɓa jiiɗo fof waltoro wuuro fof jiiɗa mahi juma muɗum ha yooɗi ina ƴiyama tan ɓuura goɗɗo yodde juma koko waɗi noon ɗum ɗo ko développement ko science waɗi noon sinno ɗum ɗo walano science simon fewnanoko jamditaynanoko ganduɗa hoorema e ɗeɗo gueɗe mbaɗaka micro ji mbaɗaka ventilateur uji mbaɗaka ɗum ɗo sa waɗi ɗum haydara nafata hawa nadde nder toon guleyki muɗum wonata par ce que ala ko mbaɗirɗa ɗum ni sa waɗa ɗum koko science waɗi ɗum développé ɗum ko ciment e waɗa rendude chimie ndendina ɗo hunde wona ciment ndendina ɗo e ɗo mbaɗa ni tayna jamdi ndi ɗo wona jamdi e mbaɗa ɗum ɗo ni wona tufere yo donc firti e bandiraɓe jiɗɗen wiide tan ko science ari ko wallude innam aade ha ɓeydo wawde kala ko gollano ko ɗum wawi wonde fof woni diine muɗum woni ndema mum woni awa mum woni gaynaka muɗum woni défense muɗum woni lumbogol muɗum woni ko wawi dendagal ko wawi wonde ko beele neɗɗo ene ɓeydo hen ɓamtade ɓeydo hen yarude yeeso ɓeydo hen gandanɗa hoorema wadde prolongé gurdam muɗum ha waɗa saaha ɗo e aduna gon donken dañde hayne guurɗen ɗon ndiyam ɗam ma gasa ha laaɓa aduna ma ngawa ɓeydo wulde hareji ma ɓeydo hewde bomboje chimique ma ɓeydo leppude aduna ngo to wuroto weeɓata neɗɗo wona wadde recherche hankkadi ne wawi ƴeesotaade yaaha banggueji goɗɗi ƴeewata ne wawi toon wuroyde enen jeeyi ko Allah tagani en eɗen jogui ɗange jeetatin taarole aduna men ngo e gandanɗa hoorema eɗen jogui nokkuji goɗɗi vaisseau ji bawɗi fewnede ni guura e weeyo tan mbaɗa vaisseau poɗɗo no wuuro mawnude ni walla leydi mawnude ni gona e weeyo hekkoɗa hen guura hen yo donc firti ko neɗɗo toujours nana ƴeewa après leydi holto neɗɗo wawata wuurde woni après leydi so tawi neɗɗo natti ɗo wawde wuurde holto wawata wuuroyde donc neɗɗo wona ƴeewde hande jamma ñalawma jetta ko science technologie ne dogana ƴeewa goni ke ƴeewande aduna ngo avenir muɗumen eɗen jogui koode goɗɗe goɗɗuɗe adunoji ne taaro ɗumen hono aduna meɗen ngo beele janggo so tawi en natti ɗo wawde wuurde sen jogui technologie bawɗo nawde men guuroyen toon hatta ko enen ɓeeɗo julɓe jeeyi toon ko enen ɓeeɗo ɓe nela sa sallam nelano jeeyi toon ko ɓeeɗo Isa en jeeyi toon ko ɓeeɗo Moussa en jeeyi toon annabaɓe ko ɓen nawaten toon yo donc firti ko sen mayi toon juulirɗe meɗen sen juuli juulaten ke dow diine meɗen ɗeɗo yo donc firti ko ɗum ɗo foof ko neɗɗo fewnaka neɗɗo tagana ɗum ɗo en jiyani hay goto goɗɗo koɗɗo toon jiiɗen tan ko vide nana jooɗi hay goto ala hen don dokkuɗen ko moyen hono jottiroyɗen toon yo kono sen jottima tan ko enen jeegui enen jeyani koye meɗen yo donc bandiraɓe ɗum noon science yimɓe mbatta hakkillaji ganda kala innama aade ƴeew kala ko gollata tawi ka gaynako wat développé gaynaka maɗa mbaɗa hen gueɗe baɗɗe fayida e ko dañanɗa e nder lewru ko mbatta ɗum dañde e nder e ñalawma goto dañanɗa e nder hitande ko mbatta ɗum dañde e nder lewru so tawi ka gawa wat feere mbaɗa développé awa maɗa pewna ha feewa ƴeewa saaha gawateɗo saaha mbaɗetake ni haali gandanɗa hoorema deftirta e maaje ɗe ganda no gawirta liɗɗi ma mbawa ɓoyde so tawi ka demowo wat perfectionné ndema maɗa rema ha moƴƴa leyɗele no goodi ko remate no woodi machine ngaji no goodi ndiyam no woodi wat feere mawnina jaña ha yaaja pewna ha feewa guura hen gurna hen yimɓe leyɗele goɗɗe no goodi hande e Asie demoje maaro ɗe wonde demowo ɓuuri wonde ministre anoma ministre joni ko gacce mawɗe an potono taw aɗa jogui guesa ma aɗa rema aɗa yeeya ha heewa nawa leyɗele partout aɗa yeeya ko ɗum ɓurata nemade wonde poste gouvernemental donc enenne kala ko mbawɗen wadde kala ko mbawɗen fewni mbaɗen perfection tawi ka jangguino ɓurana jangguin ha moƴƴa kutoroɗa science liggoroɗa science jangde nde ɓeydo yarude yeeso ɓeydo mawnude ɓeydo famede ɓeydo andede mbatta dañde almuɓumotoɓe caggal leyɗele jangguina ɗum tawi ka jangguino qur'an kala ko mbawɗa wadde e dendagal golle aduna ɗeɗo waɗa feere mbaɗa perfectionné ƴeewa beete golle ɗe ne ɓeydo moƴƴude ne ɓeydo yodde ne ɓeydo yarude yeeso ɗum science no wawi walludema e ɗum ɗon yo bandiraɓe ɗum noon calminama beltanama dendagal gonɗo e diine e gande kees hay goto en goppani beltanimɓe e foof yo